Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh. Dari rabe, larobe, video jara muaruna, misil nina ke domon miof nion, kalahata ke donder, dunia rufu. Bantahan dulu, bantah mulun, tujuh dulu di pengurun ada muaruna. En bayi di waduku video, bani, ibu diri suklede, suklide. Nabi wunu wakati dari rabe, mi wari mi wane video lo. Video lo ngomita mi erhu wari di group program. Program lo mariage. Wala nandi mi sukli no di de kosali en dali program bangal e dum wadi en dali group ma bo group ji alhamdulillah en dali dum dum wadi jam dum sala ki jam hande ko wadi ni de de ko ta in semen dali la do on wi hande ha mi wara di de video ragareol ngol yettore fa go e derdirabe de de wallitibe yandirbe e bangal ada maruna. So bawaran kali en nasi da sungul laaji men en di ta ko de men der rabbe mi andi dubbe der modon germa yem message ji bindan nyam mi heba mi laaji message mo no yugo de sukli dim sukli no e bawa man do sungul laa sala ke len di shom de parandi be wal de yu la do no sunu decision to Allah mo yardi si uta ko pandan en semaine den mi luta ko utugo ko de wede de hande dum siki asavere dalila man der rabbe bantan mulen en kay group program mariage e group man kreyama di rabbe ko si decision wadugo contribution wandi dum en diga be dabare diga be doa diga be cede diga be limse diga be nayi be tasaje di rabbe balliti be kuyeji fere fere di rabbe e mi yitta do e grand meram hanko wonani de de ko kim contribution na di rabbe bokko no wadani be di contribution di rabbe dum contribution wanga be yitta ha fodde ngurna ma dalla mu yerni bokko en andi do ni bokko on wadda ni di nyanko bo contribution mako mako jaawu mako yetti Allah ni barkini so do ne pamata e wallinde kam famdata kala ko goddo waddi fu dum mo non de le seyni de fotunde ko wata yugo ni sey Allah barkini de rame e ndari cede de himbe bandiri himbe bandiri cede ko wata pli de rame kwata 1,149,000 cede do ka ko mi wadi di safi ko mi mandi tan wodi be yi fere wadi wadi ni mo en dirra ni jidi dum be en ma mi anda dum moyo o be mi laara yibbi gal telefon tan mi manda cede ko wadi di safi ha de group me en landi ni cede je Abdul Salam Ankesi be o fere je mi Ankesi gal ko tan en windi cede wero 1,149,000 million be borte mere be borte panna yi jene dirra be cede wadi bamda en ke mi kwata na ididi en kebi turmiji wala limgal en kebi tasaje ko nandi be majum ko mi wata o yi gon derira be sey Allah barkidin Allah barkidin Allah barkidin Allah ashuden Allah shugondal e narale kudal me en njogotira banni man do ba be wiata tum man do yake fere sey to hunde sew tawi ma ko hunde de suno bone tawi ma den andata wondube be mara chakam en be Allah ya alhamdulillah bilare bo derira do gondi be am chakam be Allah on suklani sungur lamando dia kreu le group suklani be di ko larani anke sugo contribution may do ha wakati dum wati taskana go dum be deplacer wari ko nan di be mando vraiment mi yetti on en fami ke o no gondi be am di melon be tamoto no ngolan no banni may do te abi be gonay me fu to dunya do fu dama tay wata wi gon sey Allah barkini mi don premier tammi mi yetta himbe on pat mo yetta debbe den rabbe on pat mo do wala mo abdai wala mo abdai be mi yidi on premier tammi yetta himbe njo yo ko jena do be mi yidi mi prononce ay dem e mi yidi mi yetta be on pat mo den rabbe on balli on sutuli on kuwi me mi yidi be do mi prononce ay dem mabbe arande ma do den rabbe mi yidi mi yetta Abdou Petit mo duala hanko on de sanadi ko giden gadden ha group man fu gam hankon crée groupement hankon crée groupement do en gettimo dama ma do bo en giden getta Abdou Salam adu wala hankon Abdou Salam do o acci su gulaji mako ba do suklani de ko laare an kesu go cede le himbe gerwata e wadugo li safi du mundo de dinde hoya e mundo sande de labe mi o sukli be maju en getti Abdou Salam hankon bo Allah barki war zoro mo kayru goddo tata mo mi di meta de labe abbani media Abani media gondo bogo be de mere bandi kra abani media mi yetti mo o suklani so ngurla man diga hedde ko bangal man waray
imbe yummi be déplacer yi habbo tegal o supli ni ha dum ha be yummi ha be ngarti derdabe grand ban supli o acci sungurla mako o suplani sungurla mando wala no bawdol o hotanno sans trafic mais dalila programme bangal mando o retardi o muni sey de bangal mando wadi be habite gal grandi be man kam lay do be yetti grand abani allah o tarom kay o e bawdol mi di yetta hammam don ala jamadu ko bo yetti mo o supli wala de rabe na sey tumi limti de ko supli mando mi yetti ala jamadu e bawdol mi do yetta ya pen do am don ya pen don inna isatu hanko bo yetti mo hanko bo supli di diga suur la hedde ko di la yo papa e dal nan ko nei be happy de dal nan ko si warti supli haji to supli mi yetti mo hanko bo Allah ni barki din war so romo kayru e bawdol mi di netta grand frère am don Buhari Haruna hanko bo ko wata wi gomo se Allah war so romo kayru tan de la be dum grand frère la se to mi limti de de ko wanni ni diga mi yoni de mako ko nan di ko wadi tilim burduma Allah ni barki din war so romo kayru hanko bo e bawdol mi di netta ko do gore fay modi bolamin hangawdan modi bolamin mi tammay no yandiran ne o ñum no déplacé daga ngawdal musamman o wari haddo do ko wali balli didi dali na sumur la bangal non do dum ko don dede e nandi marro souple souple wurre sembe be o accidum parnaaju wargo mako fottani mi derrabe wargo mako fottani mi amuli sembe o wari o soupli dum wadi wali mabbe mako o wanni himbe kalmaaji e dum wari do am sakiti yetti wodi bolani Allah barki ni war so ko kayru e to mi wi'e tan dirrabe be mi yetta tamay do gara kero do duri en daari himbe ko kudi yabe den do dum mayo buri himbe temere himbe ko kotizi tan ay to himbe ko yandiri himbe yi fere ifti ngawndere wadi bangal man ko fere ifti bertua ko fere ifti duala ko fere ifti bafusam o be bangante o babal fe babe fere fere dirrabe be ifti wadi ayo ndano be fere seto hoti ma bawro ni ma ko tita e wona mi be na wari yero wani photo je mi filmi di je ko na di man ganda ba to ko wata bi bon ser lani barki di war so ron kayru diga ya tabo de tegal bo be fere de place diga ngam ni remay tuju bo be daga kusiri o be fere daga garwa o be fere daga marwa eh ye ya bo de tegal on pat modon mi yetti on ko wata bi kon Allah barki di war so ron kayru di rabe do tan ko wata bi kon sinano dala ko wata wat mo fere e hara gare man do mi do hokka on muñal derdirabe muñal dume en andi to hunde hawde banni do himbe wala hunde welnde hunde fere mo foti wala fotanda goddo wala mettinana mo bernde to wo mo ko en fuddi so ngurla do dum mettinani bernde to yidi dum min mettinani mo bernde to yidi dum goddo fere jani ko yebbi hunde de fotanay mo do mi do toro mo muñal Allah ko muñal en andi dole banni ka fe auto andel guru kam goddo yer banande a futa wolo goddo wala ne konde mak eh konde de tamay no goddo wara wiya to do part mi andi dulla ta fe ago gamay do Allah ka won munyal to won mo dede isin banni man wadi sunni bo mi hokki dum munyal mi hokki dum munyal e mi yero bo muni mi andi bo enen kam e muybe Allah barki dine der rabe e Allah wad dalila kala won mo te ay ko te aka fu Allah won dum dalila dede no teyri komo no teyra e Allah mabbitan en dede kala laabi fat fofu e Allah tabiti narral e kawral isi je ngadi to tado kala men fotani dirra be dum be himbe dubbe maati mi be mi tamaki no mi vraiment ko wadi do isi maaji may do sadi wadi go tam ko wadi himbe yi hawro be man do ne pri pa himbe yi man do be mi anda be mi mera yi dugo to himbe dede be foti mi wiyanno biira tan kay yanan be nan mi anda jotta kam fot warti mo fami kam be dum be mi anda sam me be ngadi ko fere o ki walli ne murum en dal moyjo ma inde tan gila to windi do en tabbi ni yi de man do chaka ma ko bi Allah ngam o hokki ma me en dal moyjo o hokki mo me fere hokka ma yi dal mo wata inde mo en yime dum mi déplacer babe dayde wali yandiri bangal man do mi andama be yandiri ko wali yi de man do je chaka ma be Allah na way ngam accu am yata bi hay o bi am yahay eh so derrawe wala ni yetti yo ni yetti yo ni yetti yo ni yetti yo e tara e to abdou beti abdou salam abdou hakim
Abdul Karim Diworo enon Saddam Senatel e don goddo wiide be day tugo Mahmoud Saïd be Souley Harou e ngi jidaay Souley go yawnde andum yettima Allah barkidi warzone kayo enon non Jafar yawnde enon non Sanda Hadja ni yetti on Allah barkidi warzone kayo dubbe wanni ko yede mi fotay be limta de rawe te mi yo Allah barkidi warzone kayo kam ta video me do duda de ta kam bangal wadi bangal salake seydou me sey koude ni re pita mi wadi ko ta presque 2 semaines futi mi won du way ko ani mi no sulu program bangal yotti dum wadi bangal wadi sungulla je ko andi be man do to alhamdulillah ande bangal timmi salake jam ko be el pita koude be ne to marlo haaje de ni koude be ne de andu len on baa ma to ko jabbe ni ruyam jabbe Google edito Allah moy yerni on ngi tama jepi owolal adam warna ko jayi ngol pula ko ta ala marketi yi ta taw e bawo ngom mi jitaay de tabe yi don de wara be dimi di bangal banta papa absol fali ki po en ta abe gi e wobbe fere don wadde e ngurtaaki fu taw mi yetti be on ngo yetti on Allah war soro kayi mi jitaay yo wata wi gol sey Allah bangiri on gol ko li on gol dibe am dubbe bendi sedo wule fere wali banya hetta ko do to don dibe mana chaka ko be Allah e to gondal ngal o wondi be mana gondal je entere to gondal je entere a faman to gondal je chaka ko be Allah ko faman to ngam mayro bi fami der naawi on non gondi be Allah barki no salam kayo wato on nan mi Allah barki barki war salam kayo to wot ko mi waawan wi go uri bandi man dum wa on jetaade ko ganni am do dum wona ni tammay de ko tammay dum wonon seyni de dum wonon seyni de wallahi so de to adam tan faago mo dum en en biti bangal woni be jika wari daga babbe fere fere be dubbe di kan der fami be yaasi fami be jiwari partout en tammay no wona bandi man no dum wadi alhamdulillah e hande wakati bangal man hado ko to wodi mo wari ko yi hunde de fotanay dum ko dum wari hunde sunni dum ko wari min ni hebay min yidi min yoti dai tanu ma min wari min faalay dum ko dum hunde fere wallahi sut lo wuri sambe to ko wari goddo ko sunni ma bo min do tor yafuy en andi to wara no di banni kam isin man do isata go to mi yetti on Allah barkini wa zaron kayru dibbe den modon wani doa ni fer vera no ko jonde jam Allah wani ni Allah ko jodi barka ni amin amin dirabe de bo conseil di ko larani ala munya ala munya ala munya min nani di bami to la mo yerde ni kam ben ni munya di fo de pawle ni insha Allah Allah barki di wa zore kay we ba mede de di ko rona mo amna mo ala marketing en ta channel pula tv wi ataw bangal salati Allah barki di Allah barki di Allah barki di warzalen kayru mabitane kala labi fat kala labi kayru fu alla mabitane e kala labi sharif wala ene don da ala wassalamu alaikum.